C'est un projet qui vient de naître. Ce projet doit vraiment, l'entreprise doit grandir. Je pense qu'aujourd'hui, c'est à vous vraiment de faire grandir l'entreprise. C'est à vous vraiment de porter l'entreprise. C'est à vous aujourd'hui d'être des ambassadeurs vraiment de ce projet pour pouvoir vraiment porter ce projet là-haut. En tout cas, nous avons une vision pour le développement du tourisme et aussi pour le développement vraiment de ceux qui veulent voyager. En tout cas, c'est l'appel que je lance à l'endroit aussi vraiment des commerciaux qui aujourd'hui vraiment nous accompagnent dans ce projet-là. Mais il y a aussi un autre volet, peut-être qu'on ne l'a pas développé, c'est le volet de l'immobilier. Ça aussi, ça fait partie du projet. Ça fait partie du projet dans la mesure où les activités vraiment qui se passent de l'autre côté, nous voulons aussi les intégrer ici au Sénégal. Donc ce brassage-là, je pense que nous sommes là-dessus. Et c'est cela aussi, on veut vraiment porter ce combat-là. En tout cas, dans ce projet, c'est cette vision-là que nous avons vraiment du projet. Et nous lançons vraiment un appel à la jeunesse sénégalaise. Nous lançons vraiment un appel à la population, nous lançons aux autorités pour vraiment qu'ils viennent vraiment nous appuyer sur ce projet qui est un projet pour la jeunesse sénégalaise, qui est un projet pour le développement du pays. En tout cas, nous sommes, voilà, honorés de votre présence. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, Pindi International, Pindi Leñol ngol. Hannde noon ken arɓe ɗo e Pikine ngam lancement officiel hono oɗo société mo njii tan e jeese meɗen, Vision Dubai International. Eɗen ndari ɗo e Moussa Seck, jeyaaɗo e société he, liggotooɗo e société he. Moussa Seck, holko woni initiative o e holko mbaawɗa haalande heen banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayaw Pindi TV e société mon oɗo? Waaw, assalamu aleykum. Calmini banndiraaɓe fof, kala jeeɓooɓe Pindi TV. Eywa, hannde min mbiyetee-mi ko Moussa Seck, woni directeur commercial projet Vision Dubai International. E hannde minen ɗo e Pikine ari waɗde lancement projet o. Lancement projet Vision Dubai International. Donc, Vision Dubai International ko projet ngarɗo vraiment réglude problème aji keewɗi ngonɗo e keɓɗo e tourisme, surtout e faade aussi voyage. E so en njii ɓiyeɓe voyage, vraiment, voyage ko huunde nganndantaa vraiment ne yaaji. Te neɗɗo fof ne yiɗi waɗde voyagé. Mais nganndi e dumunaaji, problème ji keewɗi heɓi e voyage, e mbaɗooɓe voyagé ɓe. E souvent enen kadi, enen surtout fulɓe, eɗen keɓa ɗen caɗeele. A yiɗat nawde jooni ɓiye ɗanno, njaha ngokka ɗum goɓɓe ɓe, non seulement ɓe keɓnataama, ɓe pewnataama kayitaaji, mais aussi ɓe ñaama kaalis maaɗa. Donc hannde vraiment le président directeur général heɓi yiyannde waɗde package gooto, Vision Dubai package gooto nganndantaa hannde ne waawa ma réglande problème maaɗa fof. Ɗanniyankooɓe ɓe noon heewi. Ne waɗi ɗannotooɓe ko pour yaha ndaartoyde liggey. Ne waɗi ɗannotooɓe ko pour yahde waɗde business. Ne waɗi ɗannotooɓe ko pour yahde tourisme. Maanaam yaha toon pour ndaarde toon hono wayi hiya wuro ngo. Waɗ ɗannotooɓe aussi ko pour yahde janngoyde. Kono ɓeen fof hannde, en tout cas, ɓe njogii paquet ji mbaawooɓe ɓe ɗoftude haa ɓe mbaawa waɗde voyage maɓɓe no feewi. Njahooɓe pour ɗannagol pour waɗde tourisme, ɓen hannde minen njogii paquet ji nganndantaa hannde, gila e billet avion, gila e visa, gila haa to hôtel mo jaɓɓoto ma, haa yimɓe nawoma pour mbaɗde ma visiter wuro ngo, ɗum ɗo fof miɗen njogii ɗum. So tawi aussi ko ɗannotooɓe pour yahde waɗde commerce, ɓen kadi hannde miɗen njogii on paquet mo nganndantaa ɗoftan ma haa keɓa billet avion maaɗa, keɓa visa maaɗa, mbaawa oto mo okkata ma, oto mo waddata ma, haa mbaawa waɗde course uji ma fof e nder Dubai. Donc hannde ɗum ɗon fof aussi e étudiant ji ɗi aussi miɗen njogii paquet pour étudiant ji. Hannde étudiant ji yiɗɓe yahde janngoyde caggal leydi, ɓe ɗon kadi hannde miɗen njogii paquet ji mbaawa ɓe vraiment ɗoftude haa ɓe mbaawa heɓde école aji maɓɓe, mbaawa janngude e correctement. Mi faami haala ma, Moussa Seck. So tawi mi faami, onon ngarɗon ko wallude. Won noon voyage uji ɗi yimɓe daña heen caɗeele seeɗa, ɗannule ɗe, no mbiɗa ni, gila e étudiant ji, haa e commerçant ji, haa e waɗooɓe visité, haa e tourisme. Précisément, hol différence mo mbaawɗon addude mbele yimɓe ɓe ene njogoo coftal arde e mooɗon? Très bien. A waɗi ɗo posé question keɓɗo solo. Différence woni, hannde a haalat minen ko cohluɗa. Minen min mbaawa ma ɗum régler, a jotto galle ma, min pewnan ma fof haa min mbiya ma ar, billet d'avion ma nani, ñalaande nde foɗɗa yaade nani. Donc ɗum ɗon fof hannde ko minen mbaɗanta, ɗeɗon ligge fof minen mbatta ɗum. Parce que hannde minen jogii partenaire ji e ambassade ji ɗi, min jogii partenaire ji e aussi au niveau international. Nganndantaa vraiment c'est déjà huilé. Moussa, mi weltaniima, mi weltiima kadi e jaabagol ma. Mais Vision Dubaï International, c'est comme si ko Dubaï tan toɓɓa. Mbela leyɗeele goɗɗe ne heen, walla ko Dubaï o tan mbaɗɗon, liggortoɗon quoi? Eyyi, hannde, pour l'instant ɗo ko Dubaï o tan. Parce que kala ko njiiɗa fof ko fuɗɗorde. E hannde ko Dubaï o ɓuri ñoñde. Mais miɗen hay e Europe, inchallah rabbi, ko min naatooɓe. Ɗee ɗo balɗe, mi sikku le président directeur général, omo yewtida e partenaire ji makko. Mi sikku ɗo e dumuna, ɗum ɓeydoto yaajde. Mais nganndi hannde Dubaï e Turquie, déjà on min puɗɗiima heen liggaade. Ko ɗum woni hannde garal amen ɗo pour waɗde lancement projet o, pour wiide à partir de hannde, kala jiɗɗo waɗde voyager, kala jiɗɗo waɗde tourisme, déjà paquet ji ɗi c'est disponible. D'accord, Moussa, mi faami ko kaalɗa ko, kadi woni mbelamma ngam ma waaw wallude banndiraaɓe ɗanniyankooɓe walla waɗooɓe voyage ɓe précisément. Dernière question mo njiɗnoomi namdaade ma, c'est-à-dire que ɗo jooni so tawi neɗɗo woni caggal leydi, par exemple, wonaa omo ummoo ɗo omo yaha, omo ummoo toon omo arta, holno mbaawɗon wallirde mo, kanko ne kadi haa waawa waɗde bénéficier ene wonde e nder Vision Dubaï International? Eyyi, merci, a jaaraama. Eyyi, hannde, ɓeɗon fof hannde ɓene tawa heen. So a yii min mbii Vision Dubaï International, ko hannde ko fof kala jiɗɗo ɗum rek, inchallah, miɗen jogii site uji web e coordonnées ji amen fof, so ɓe naati en contact avec nous rek, inchallah, problème uji maɓɓe waawat safaraade. D'accord. Jooni, juste information, hol, so neɗɗo yiɗi jokkondirde e mooɗon, contact o ko holto yahata, mbele ko e site web walla ko en jogii contact direct goɗɗo walla ko par mail walla ko holɗum? Miɗen jogii site web, miɗen jogii aussi Facebook, et aussi nos contacts privés. Ko nganndantaa hannde fof, mi sikku e réseaux sociaux, déjà hannde so a yehii a naati e site web www Vision Dubaï International, tu auras toutes les, a heɓat information ji fof ɓe nganndantaa vraiment ɗi cohluɗaa e nder vision, e nder projet o. Ɗum noon, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Piindi TV, mbeɗa sikki ko enen njiiri gite meɗen, enen naniri noppi meɗen. Vision Dubaï International nani, ɓe ngari ko momtanɗen caɗeele meɗen, ɓe ngari ko momtanɗen gonɗi meɗen. Mbeɗa wiya on, so tawi on cohliiɓe, waɗaani compliqué, eɓene toutes les plateformes digitales, walla les réseaux sociaux, woni Facebook, Twitter, Instagram. Oɗon mbaawi waɗde Vision Dubaï International, ma on keɓ toon toutes les informations ɗi ɓurɗon yiɗde dañde, ma on keɓ toon kadi contact no mbaawɗon jokkondirde e maɓɓe. Banndiraaɓe, ko ɗum adduno en ɗo. Moussa, min mbeltaniima on, amin mbaɗa kadi, amin njooni kadi initiative mooɗon, sibu hannde ko ɗum ɗo woni ko sohlaa e leydi he, waɗde créer des emplois. Min mbeltiima, min mbiya on kadi à la prochaine. Hol dernier mot mo ndokkata banndiraaɓe? Eyyi, merci, jaaraama. En tout cas, mi weltaniima mon e miɗe waɗa mon suivre aussi vraiment. Ne, minen mbelti e golle mon. E hannde vraiment on daraniima pulaagu. On daraniima aussi vraiment hannde, alaa njeeweteeɗo par rapport à vos plateformes. En tout cas, hannde ko ɗum woni vision le président Thierno Bocar. Vision makko hannde ko waɗde emploi e nder, okkude emploi jeunesse o. Mais aussi wallude vraiment taweede e mbaɗooɓe développé wuro ngo. Hannde so a yii vraiment activité ji ko wonde mane, ɗum ɗo fof hannde ko caɗeele mo nganndantaa yimɓe ɓooyino ɗum woytaade. Hannde o ari pour vraiment mumtude gonɗi yimɓe ɓe par rapport e oɗo projet. En tout cas, mi weltiima garal mon e mi salmini fof. Ɗum noon, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Ayaw Piindi TV, mbeɗa sikki onen nanir noppi meɗen. Ko ɗum ɗo woni ko adduno en ɗo hannde ɗo e Pikine Technopole ngam lancement officiel oɗo société, Vision Dubaï International. Min ndokka on rendez-vous ɗo e sahaa daɓɓo, inchallah. Allah jaaraama, on jaaraama. Haa sahaa goɗɗo. Merci beaucoup.